Assalamu aleykum wa rahmatullahi. On calminaama, on njuuraama, on ñaagaama duwaa, on ñaagaama yaafuya, on neldaama duwaa, on njaafaama to bannge meɗen. Weltaare ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine maaɗa, fedde heblo sukaaɓe Afrik, denndaangal pelle men WhatsApp haa to daande men jogori haaɗoyde. Ñaaganaama Allah moƴƴere, ñaagaama nde ñaagonto en Allah moƴƴere. Yo Allah waɗan en moƴƴere aduna e laakhara, enen e denndaangal banndiraaɓe juulɓe fof. So oɗo sahaa heedi haqqillaaji minen e keeɗa, ko mbiyeten jolngo miijooji walla mbiyen toɓɓere ngaanumma. Moni kala ko dimo e miijo muɗum. E toɓɓere men ngaanumma hannde ko ni sifori, en cuɓiima waasde haalde e wuro ngo, e leydi ndi, e nokku o, e diiwaan o. E ko jiyaaɗo Allah gooto walla gorko gooto mo ngannduɗaa ko baawɗo tooñde, ko tooñoowo ɗoon. Ko joom doole, o hollata tan ko ndoolaagu. O yahat tan, so o wirtiima neɗɗo ene jogii jawdi mum tan, o holla ɗum doole, o heftira doole makko. Eyi, haa waɗi beetawe gooto noon, o ari o telle les maayo, o tawi cuballo gooto ene awanno, ene nanngi liingu mawngu ko mbiyeten ndanewu ko. O salmini cuballo, o salmitii mo, o wii ɗum wonde liingu ma ngu ndokkaami walla njeeyaami walla mi hefta. E cuballo o heɓɓiti wii mo wonde mi yeeyaani ma, mi hokkaani ma. So tawii aɗa jogii doole noon, aɗa waawi heftude, ngara ƴeewa so tawii aɗa waawi heftude. E yeeso raɓɓiɗinaade, o sippiri cuballo o, o liɓi ɗum. O ɓuri ɗum doole, o hefti liingu ngu. O rondi liingu ngu, o nawi galle makko. Ene gasa taw cuballo o ni wonaa gannduɗo mo walla anndaa hay to hoɗi. Rondi liingu o fokkiti o faani galle makko. Nden o yettiima galle makko, o noddi cuddiiɗo makko o, o wi o addi liingu. Omo loowe saak. Nde o fuɗni yuppude liingu ngu noon tan, liingu ngu, ndeke feɗeendu makko naati e junngo he, liingu ngu ŋati feɗeendu ndu. Ɓe ɓaani iwde. Renndini hunuko tan, ɓe korkiti. Wonani wono gaañande ni. Rewi ɗaccaani, ene ñawa, ene ɓuuta. Haa feɗeendu taƴa. Sellaani, ɓenni. Ɓe ndutti kadi to cafroowo, docteur, wi hankadi ko newre nde ma taƴe, newre nde taƴa. Sellaani, ene reɓa. Haa junngo ngo taƴa hedde fof, hedde folon. Sellaani, ene reɓa. Haa junngo ngo taƴoya hedde walabo. Sikki alaa, cafrannooɗo mo wi kanum hankadi natti anndude ɗum ɗo. Sabu kanum kala to sikki rafi o ko ɗoon haaɗi, so taƴaama, taw rafi o ko ko ɓuri ɗoon ko wonti cancer. Jooni holko saabi junngo ngo hankadi? O haalani ɗum noon alhaali o no ardi ni. On ɗoon noon wii mo wonde e ɗum goɗɗum ene jilli heen, natti wonde rafi ɓolo, Allah e nelaaɗo muɗum. Jooni poɗɗa yaade ko njiiloyɗa oɗo cuballo bannooɗo ma ni o, ñaagoyɗa ɗum yaafuya. O rutti o ari haa ɗo tawno cuballo o ɗo ñande heen. O tawi ɗum kadi ɗoon ene woni nder ene soowa cambaleeje muɗum. O ewni ɗum, ƴeeŋti, salmini mo, o salmiti. O wi cuballo o, "A heɓtini kam?" Cuballo wi, "Alaa, wallahi mi heɓtinaani ma." Taw ɓooyti seeɗa, wi, "Alaa, mi heɓtinaani ma." O wi, "Ko min wonno garnooɗo ɗo ñalawma nanngam. Keftumi liingu maaɗa, ɓurmaami doole, keftumi liingu maaɗa, nawmi ɗum gallam." O wi, "Gila ñande nawmi liingu haa hannde ɗo ngonmi ɗo, mi wonaani e jam." O holli cuballo o junngo ngo no wayi ni. Cuballo o wi mo, "Ñande nawɗa liingam ngu nde, ko ɗo njooɗinoomi, nduwiimi, ñaagiimi Allah, mbiimi Allah, so tawi mboɗo jogii haqqe e nguu ɗo liingu, yo Allah holle lepte gila e aduna. Hoto fad haa laakara, hoto fad ene wiya ene yoɓoya mi laakara, alaa. Laakara ene leeli, ene woɗɗi mi, woɗɗiri mi min. Ɗo njooɗinoomi, kuccinmi funnaange, ñaagiimi Allah. Mbiimi Allah, so tawi mboɗo jogii haqqe e nguu ɗo liingu, so tawi Allah ko wiyata tooñaaɗo, so tawi ñaagiima ɗum ene hokka ko, yo tiinno, yo holle aan njoɓdi maaɗa gila e aduna, gila yahaani laakara. Mi waawaa fadde haa njehen laakara. Ko ɗo njooɗinoomi, ñaagiimi Allah." O wi ɓaade tan Allah jaabaninooma kam duwaaw mo. Mi yetti Allah no feewi. E ɗo noon ɓaade jooni noon a arti a ñaagiima kam yaafuya. Mi jooɗto ɗo njooɗinoomi ɗo. Mi ñaago Allah kadi yo Allah ittu jaayi o. Kanko cuballo o, o ñaagi Allah kadi, o wi Allah ko min ñaagino ma. Ya hollu oɗo gorko lepte gila e aduna. Jooni noon mboɗo ñaagi ma nde ngittantaa mo lepte ɗe. E kanko gorko o ɗon tan, so tawi en njiɗi mbiyen junngo ngo kam hankadi taƴaama, wonti wurdulde, junngo ngo natti muusde. Hokkondiri, waynondiri cuballo o yehi. Oɗo gorko hankadi o watti, on o ala liggey hankadi so wona yaade e gure, so ari e wuro tan, o arata yimɓe keewi, o wona e waajaade ɗumen. O haala, o wiya, "Ngoppe tooñannge, tooñannge moƴƴaani. E min ko mi tooñannooɗo," o haalana yimɓe qissa o no yaari ni. Hankadi ɗum wonti liggey makko. Banndiraaɓe sehilaaɓe, musidɓe tedduɓe, e mbate neɗɗo ene foti hollude ndool ndoolaagu. Min ɓurma doole tan mi hefta. Mbate ɗum neɗɗo ene foti waade noon, so tawi jaabol neɗɗo jaabe ɗon ko onon jaaboto. Mbate oɗo cuballo mo hefti liingu muɗum. Oɗo cuballo mo hefti liingu muɗum tan. E o nawi, jooɗi, duwi, duwanimo, wi yo Allah leptumo gila e aduna. Mbate cuballo ko noon foti wadde walla wona noon foti wadde? Ɗum so tawi ne jaabe ko onon jaaboto. Mbate nde junngo ngo fuɗɗi ñawde nde tan, mbate o ɓernde makko fotano duƴƴaade e ko waɗi ko, mbate ko ɗum bone makko arte makko tan, o doga ɗon, ɗon o yaafnoyo cuballo o, mbate wona noon fonno wadde walla wona, walla ko honno waɗi ni o foti wadde. So tawi ne jaabe ko onon jaaboto. Oɗo cafroowo, taƴƴo feɗeendu, taƴi newre, taƴi folon. Mbate wona gila o taƴi feɗeendu, gila nde on are makko tan nde wonde rafi o, mbate wona gila nden tan kanko docteur o, o fonno namdade holko addi rafi o taw. So tawi on haalanimo, wimo tan ko on wi tan ko liingu ngati ɗum, o wi wonti cancer yo kuppe. Mbate o fotano namdade tan alhaali o gila adan adan, wasa rebde ha yettoyo to. So tawi ne jaabe ko onon jaaboto. E so tawi wonko weñe haala he, wona ɗum wonno sago meɗen. So tawi wonko feewi hen noon, koto Allah to. Allah ko pewɗo pewnowo, yo hollu en laawol peewal, o rewna en hen. O ko musidɗo mon Ibrahima Saydou Kane, ɗaccon hakke jaafoɗon. On jaarama. Yo Allah won ballo.